weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to boruji to wuliyeje to taktake to butanda to ñomela to melga to wombu to jareɓe to fimbu to waali to magama to kajela zacharia to zereyka to zereyda to fumo guileyta ko on takkusan juuɗa ha e nder galle ceerno amadou dafa to mbuuta ha to galle makko seeno paalide ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie sukaɓe tato mbasi pittali men tawa ko yooliɓe caggal toɓoji kewɗi ndiyam camnoɗi e nder région biteɗo hoddela charqi to leydi Sénégal Souleymani Ndiaye ko kañumma ko woni secrétaire général société biteɗo SDT o holliri tigui dendagal wasɓe pittali men e gañiɓe seppoji sakket ɗi kala woni sababu mum ko on biteɗo Ousmane Sonko eriɗo sukaɓe jananɓe kay yo notito e sappo ngo alda e yamirore to leydi Mali doga molto en taweteɓe e nder camp réfugié biteɗo camp Falaje ɓe kolori tigui kala saaha ndungu ko caɗele mawde no fewi e kala toɓo ko jamma cofele kalumam ɓe mbalata to leydi Mali ha joni kaska bulo goto woni laafaji bulaji goto wasi fittade mum e falde Kidal caggal nde wella mabɓe ƴabbi pitola bombo to leydi Guinée Bissau temedde jeegom e capantati e goho dadiɗo woni ko catal CEDEAO neldi toon ko fate jogade nden ka ekkisala hoorejo leydi ndin e yoga e yimɓe laamu ngu to leydi Égypte ko immeuble woni huɓere towde yani toon e honnoɓe muɗum ko famdi kala yimɓe jeegomo mbasi hen pittali men to leydi Burkina Faso Mahamadou Issoufou gonnoɗo hoorejo leydi Niger o suɓama o waɗama médiateur CEDEAO hakkude mum e leydi Burkina Faso seta ɓennuɗo ɗo waɗi jillu makko gadan goto Wagadugu e ndin mbadi habaruji men jolam jaɓeri ma jaa ha to dowlaci tentude Amérique to leydi France to Palestine ha to leydi Ukraine bisimilla mon ketki hotodirte joni piren pacciren Ayo bela yoro mi dañi bela mi hildana bela yoro mi joftay bela ayo bela yoro mi dañi bela hayo bela mi dañi bela ko ɓatake ummarade e docteur Djibiso le grand guérisseur docteur Djibiso le grand guérisseur ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa le grand guérisseur docteur Djibiso le docteur de Kidira ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirola omo safra wonduɓe kista wonduɓe fibroma wonduɓe dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala le grand guérisseur docteur Djibiso ene safra ɓen worɓe ustaraɓe goragu e wonduɓe éjaculation précoce wonɓe yawde yitade koye mumen le grand guérisseur ene safra rafiji kewɗi goɗɗi ɗi jiiɗa cirol le grand guérisseur docteur Djibiso an gonduɗe rafi poɗɗo oppirede mo riduma foti sekede o oppirma tawa sekani reduma caggal nde o rokkuma leɗɗe jara leɗɗe ɗe on boros gonɗo e reduma yalta ha laaɓa ha jiira guitima le grand guérisseur docteur Djibiso ne andina dendagal kilineɓe mum omo tawe oɗo saaha joni nder Nouakchott to leegal bitegal Elmina woni 6e waɗɗani préfecture 6e hakkude mum e Carrefour Bouddaha le grand guérisseur docteur Djibiso so tawi ari ha e nder nden lokƴere
kala mo namdiɗa étage ñabinnaɓe taw ko étage gris bleu ma yi tawa ɗon tableau mawɗo ene windalo grand guérisseur docteur Djiby Sow le docteur de Kidira ganda tigui a yettima le grand guérisseur so tawi kadi to mbawɗa wonde kala son jokkodiri on pamodiri leɗɗe ma tawma toon ha no hannirta ni kala jiɗɗo hebdemo noon jiɗɗo ko ɓurɗo labde pour le grand guérisseur numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 34 83 26 89 so tawi ko numéro makko leydi Sénégal ko 00 221 77 244 92 81 so tawi ko numéro makko WhatsApp mo hutorto e kala saha ko numéro leydi Mali mbatta ko 00 223 70 85 72 47 o numéro kala leydi ndi woni so tawi ko banggue WhatsApp ade heɓamo ha no hannirta ni le grand guérisseur docteur Djiby Sow ne andina dendagal kilineɓe mum wonde ɓoyata hoota to Kidira ɗum noon kala jiɗɗo hebde le safruji mum e leɗɗe mum yo jokkodiri makko ko adi komo yaha le grand guérisseur ene andina yimɓe mum kala ko jultoyowo ɗum noon mbaɗɗen danɗo faade makko musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere jaɓɓoɗen gorel teya gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to koridinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula jaw ha fasa guitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya an joguiɗo AVC walla jogui cardiaque ɓandu wulor ɓandu jaaɗor mo nangata taare caɗele gorago tuƴiɗo ko fiiɗo koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaaɗor ɓandu wulor an donkuɗo yaade jama e juma jokkoyɗe enɗam gam koyɗe musoje jokkodir e gorel teya an neɗɗo tuƴiɗo so tawi aɗa yara gorel teya gonata koye foccade ha mbiya liw sa yiiɗi jokkodirde e gorel teya sa yeehi to site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com ma janggan hoore maɗa sa jangi ma yii toon kala ko gorel teya safrata so tawi ne yaade maɗa mbaɗa commande mo jiɗɗa kala e nder oɗon site maɓe jaaboma ko ɓuuri yawde sa yiiɗi hebde tongoje gorel teya so tawi ko to leydi Sénégal gonɗa 00221 77 631 71 68 ɗum koto Touba nototoma ko biteɗo Moustapha Mbacké so tawi koto Kidira woɗɗani leydi Mali galle ceerno Habous Diallo 00221 77 554 75 54 so tawi koto leydi Gabon gonɗa Libreville to jeere Mamboje ko taari ɗum kala Demba Sy mbatta ko 00241 077 12 45 51 so tawi koto États-Unis de Amérique Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa ko Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbatten haqqillaji men e gorel teya kala leydi ndi gonɗa gorel teya ene ɓuuri ɓattitadema kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo sappo e jeenayi lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah kabaruji men e ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie noon jeena ha to nokku biteɗo Ummu Goufa noon e nder nden fanle taskama tigui ko sukaɓe tato mbasi toon pittali men aseta hanki o sappo e jeetati korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi ɗum noon tawi kadi ko caggal tawi noon kadi koɓe yooliɓe ɓe jooli noon ko sara diggoto on digga witte ko Kufra ko barrage mawɗo tawateɗo nan ɗum noon ko caggal kayne toɓoji kewɗi ndiyam camno toon ene tawe noon e nder falde hoddela sharqi yolayru ndu noon waɗi tigui mbiɗen ko caggal toɓoji kewnoɗi ndiyam camnoɗi toon ñande aljuma ɓennuɗo ene teska noon e kala saaha ndungu kay sukaɓe hewɓe ha tengti noon e aroɓe vacance uji men e nder nden falde aroɓe toon ɓuftade ne kewi wasde hen pittali men mbadi yolayru ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen aset hanki o sappo e jeetati lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi fonno tigui fettude match taw ko match futkoynguel tawi noon on match fonno fettide ɗum ko FC mo Nouadhibou kañum fonno fettide e FC mo Kay Hayɗi ɗum noon pettudiral ngal pottital ngal noon fonno wadde koto Kay Hayɗi on match noon haytinama tawi kadi hayti ɗum ko caggal kay ɓe ndeɓe tawi stade o ne wi dakka ndiyam caggal toɓoji tobnoɗi toon jamma aljuma ha fayi subaka aset o hanki o ɓe gaddino toon moto pompuji kewɗi no fewi gam yidde pompude ndiyam ɗam siggade ndiyam ɗam beele ɓe mbawa juude match o kono tan ɓe feere foof ɓe mbaɗi ko rapporté match o ha saaha goɗɗo saabu kay ronkude o match wawde fettede toon on match noon kañum fonno wadde 24e journée ko fati kay e journée 24e journée de la ligue nationale wonande kay e on match baɗaɗo rapporté ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeeyen ha to zorat teskama tigui ñande aljuma ɓennuɗo cumu teskama e nder usine biteɗo Guelba Elgue hen numéro 2 tawi ko cinéma jeyɗuma koye conducteur électrique goto ko hen cumu ngu yiya gollotoɓe hewɓe noon woni ɗumen fayre mawde no fewi kono noon ɗon e ɗon tawa ɓen halfinaɓe on fanno ñippude cumuji mbawi tigui ñippude cumu ngu hano hannirni hay goto wasani hen fittade mum ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinade ko fate cellal adem kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui aseta hanki o wonde ko temedde jeegom capanɗe nayyi e goho neɗɗo woni holkisaɓe e nder holkiso he noon hen yimɓe nayo tawama e jaati ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi sappo e jeegom e nder ɓe cellano kepti cellal mumen hay goto ala mo rafi o yooɓi ɓe kolliri tigui oɗo saaha joni leydi Mauritanie ene jogui capanɗe jeenayo e yimɓe jeetato wiyeteɓe cas active woni wonduɓe rafi o taw ko heddiɓe juuɗe safroɓe so tawi noon ko winditiɓe doggol coronavirus tugui ko rafi o naati leydi ndi faade ñalawma hande o ɓe jettima capanɗe joyyi e jeenayyi ujunere fayi temedde ɗiɗi capanɗe jeenayo e yimɓe tato e nder hen noon capanɗe joyyi e jeetati ujunere temedde ɗiɗi e sappo e jeegom kepti cellal mumen hano hannirta ni so tawi koɓe rafi o yooɓi pittali mumen tugui ko naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jettima temedde jeenayyi e capanɗe jeetato e yimɓe ɗiɗo ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen halfinaɓe ko fate météo leydi ndi ɓe koleri tigui wonde kaya e nder leydi he toɓoji kewɗi ndiyam yoga e nokkuji ene teska tigui ne ɗamina ma toɓe e nder waktuji capantati e jeegom cakkitiɗi ɗi ɗum noon haalata ko altine janggo eɓe eri noon yoga e yimɓe hotɓe nder ɗiɗo région ngaji e yoga e guurem tawateɗe nder leydi he nde ɓeydata rentade mumen no fewi ha tengti noon e région mo Asaba ɗon ɓe wuuro wiyetego Barkewol e wiyetego Konkosa ene ɗamina tigui ma keeɓa toɓoji kewɗi ndiyam no fewi so tawi ko Guidi Maga ko wuuro wiyetego Wouloyinge so tawi ko région de Gorgol Kay Hayɗi Likseyba Monguel Mbouta Fumu Guileyta so ɗeɗo kala teska ma wawi keeɓa toɓoji kewɗi ndiyam no fewi so tawi ko région de Brakna e Boggue e ko tawi ɗum noon eɓe mbaɗi erango faade ɓen hotɓe nder ɗi région ngaji e ɗena guure nde ɓeydata rentade no fewi ɗeɗo balɗe woni tigui ɓeɗo balɗe ha altine janggo ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar koye ndin mbadi keddoɗen ha joni to leydi Mauritanie toɓoji kewɗi ndiyam camɗi e nder waktuji sakket ɗi teskama tigui camion goto yani sara gueru on camion noon ko caggal kay nokku goto taw ko pont walla mbiyen radier gonnoɗo e fewni tede on noon ɗon tigui e toɓoji he ko hen oto goto waɗi hen accident en keɓani bilan noon so tawi wol mayɓe hen walla gaaƴi ɓen kono teskama kam e oɗo saaha joni lawol ngol koko tagui faade gueru walla ummade gueru faade nokkuji goɗɗi e oɗo saaha joni koko taƴidiri
leydi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate pétrole e mine wondude énergie biteɗo Abdel Salem Wul Mohamed Salah o hirdi aset hanki o noktoɗo o yaɓini Bruxelles lamorgo leydi Belgique nayimo toon noon ko tawtorede batu biteɗo bitengu forum africain de l'énergie waɗum batu ngu noon waɗata ko ñande nogas e goho ha nogas e nayyi lewru korse ndu gonɗen ndu omo yaadi noon e sete timmuɗo no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Aissata Daoud Diallo kañum woni ministre de l'environnement woni jagorgal kalfinaɗo ko fate taridi aseta hanki o jofti e nder noktoɗo lamorgo leydi makko umri koto Dakar lamorgo leydi Sénégal nawnomo to noon ko tawtoriyede batum ko fati kay e rende taridi woni environnement ɗena leyɗe taw ko leyɗe jiguiɗe maaje kaɗe wolde woni tigui leyɗe koccede pays kocci ko ɓen banno batu to Dakar ko fati kay ƴettude peeje wawde ɓeydude rende ko fati en nden ka e kisala ɗiɗon diwanuji ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal jen ha to Kaolack biteɗo ML Thiam ko suka tokoso ceernajo gollotoɗo o meɗi to kadi o hooɗi koto legal bitegal ko Medina Baye e nder Kaolack omo tawe oɗo saaha joni e juuɗe dadiɓeɓe hinde gendarmerie o nanguira noon ko nuldude rewɓe taw ko rewɓe resaɓe o jooji wondude vidéo ji ɗi hinde obscène woni tigui ɗi ndewani lawol ɗum noon taw ko vidéo ji pornographique e o jooji kulɓiniɗi no fewi ɗum noon fuɗɗi ko guila ñande nayya lewru juin nde gonɗen ɗum caggal nde o nulduno debbo goto desaɗo o jo wondude e vidéo pornographique omo wiye nder audio he wonde debbo so tawi kay o jokkodiri e muɗum ko ɗeɗo golle o golloto ɗum kadi so jokkodiri mum wonta tigui yidde tuyede wondude e joom galle mum on debbo noon caggal nde yeeɓi vidéo ha gayni heeɗi audio o haalani joom galle mum o henni joom galle o audio o yemni ɗum vidéo ko ɗon o felliti portude plainte nde o fotti plainte noon ɓooyani ML o waɗa ko wiyete géolocalisé ɓe gandi to heeri ɓe mbimo teeb kanko jeles noon jibina ko ñande 20 lewru septembre 1987 to Kaolack ko on noon on debbo noon caggal kay mbiɗen nde portimo plainte tawama tigui yimɓe hewɓe rewɓe heɓoɓe ne portimo plainte tawi audio ji baɗi noon e haalluji baɗi noon huccide nayi mumene oɗo saaha joni noon omo tawi juuɗe dadiɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Guy Marius Sagna koye mawɓe yewni eskanimi kanko ko ardi catala bitegal frappe kanko kadi wonno tedde liste Ziguinchor taw koye dow liste yewni eskani omo tawe oɗo saaha joni e juuɗe police mo Ziguinchor kanko Guy Marius Sagna noon ko caggal kay seppo wannongo ñande aljuma ngo to Ziguinchor hewɓe nanganoma hen o fini subaka aset o yeehi salminodemo koye salminodeɓe ko toon o wiya teɓa omo tawe noon e juuɗe dadiɓe ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar kabaruji men e ɗemngal pulaar ha joni to leydi Sénégal keddoɗen aset hanki o Alioune Tine o holliri tigui e hello makko Twitter o windi hen ɓattake on ɓattake noon haalande wiide kay yidde makko e oɗo saaha joni kode enquête jaaƴo labɗo ceeɗo waɗeten e ɗiɗo wargoji sippoji baɗɗi ha waɗi sakataɓe tato wasɓe pittali men e nder leydi Sénégal o holliri noon yidde makko ko yo enquête jaaƴo waɗe hen beele ne ande ɓen mayɓe holko yoɓiɓe pittali men e holno ɓe mbarda ɗum noon kadi beele gueɗe baɗi ni ene wawa rentede nder leydi he ha joni koye on fannu keddoɗen Souleymani Ndiaye kañum woni secrétaire général société biteɗo SDD o holliri tigui wonde mayɓe e gañiɓe seppoji bannuɗi aljuma ɗi foof taw ko seppogo gondani e yamirore mayɓe hen ɓe e gañiɓe hen ɓe kala wonde kay ko Ousmane Sonko mawɗo Pastef kañum woni responsable saabu kay o holliri Ousmane Sonko kañum waɗi erago faade sukaɓe taw ko sukaɓe tokosɓe ɓesguji janani ne jippoto e booli tawa kadi kanko Ousmane Sonko mo ƴetti ɓiyi ko jolli ɗum e werla omo waɗi escorté on werla noon nawde ɓiyi ko yo ya janggoya école sukaɓe heddiɓe noon noddi ɗumen yo jippo e booli ɗum noon kala ko heeɓiɓe hen ɓen sukaɓe yo Ousmane Sonko andu ko kañum woni responsable o holliri noon wonde oɗo saaha joni Ousmane Sonko kay guila ari e mairie Ziguinchor nana yiiɗi ummintona fitinaji e kala saaha ala ko golli haydara so wona critique de kay ɓen mennoɓe wonde maire uji e nder nden falle Ousmane Sonko noon foti ko toppitade gollade golle payɗinde fewi tawa yimɓe ne mbawa yirude guite men wona critique de ɓen gollinoɓe toon o holliri kadi wonde oɗo saaha joni ɗiɗo duuɓi kala guila hooreɓe leyɗele ɓennuɓe ha yetti Macky Sall nana darino doole mum ponno no Jame Kisala fuɗɗi artude kay fuɗɗima artude to Ziguinchor e oɗo saaha joni Ousmane Sonko
konkoji tigi ko umminde ɗi to na fitinaji ndera nde ɗo na fanle ɗum noon omo waɗi erango faade kadi dendagal jinnaɓe kala ndenata sukaɓe men jangguin ɗum anidi moƴƴiri no fewi mbasa e kala saaha to wiyama uuyi walla so noddama jippo e boline mbasa hen pittali men walla ine gaño hen o waɗi erango kadi kanko Ousmane Ndiaye kanko Souleymane Ndiaye o waɗi erango faade dendagal ɓen wiyeteɓe les acteurs politique ha tengti noon e ardiɓe leydi ndi e ardiɓe landaji dawrugol kamɓe kala nde ɓe mbaɗata priorité nde ɓe mbaɗat tigui ɓurat tigui wonde haqiqa mabɓe kaldigal hakkude mabɓe woni ko wiyete dialogue o holliri noon kala ko kaldigal gaynani wona fitinaji gaynata ɗum e nder leydi Sénégal habaruji men ɗemgal pulaar sen ummima ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal ma en jaa ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Isaka Kébé jaam ñalle maɗa taala barkatu Ghalii Abuu Bah on salmitama juuɗama kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor ina wayno rewɓe wiyeteɓe plateforme hanki deɓi jooɗima Amadou Isaka Kébé jaam ñalle ma wa aleyka salam wa rahmatullahi taala wa barkatu Ghalii Abuu Bah on salmitama juurama kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor ina wayno rewɓe wiyeteɓe plateforme hanki de ɓe jooɗima ɓe mbi kamɓe dey ɓe noddi ko jaam sukaɓe mabɓe ɓe yo mbaɗ jaam yo gollo yo goppu ɗeɗo gueɗe yo goppu saabu kala hen jaggaɗo ala taw politicien jahowo ina ɓiltuma sa warama hen kadi politicien kadi hoore muɗum ala ko wawanma hen so wona tana perdi ɗum noon eɓe ero sukaɓe ɓe yo goppu ɗeɗo golle ƴeewa ɗeɗo gueɗe ƴeewa golle goɗɗe ɓurɗe mantinade taw ko nafoɓe ɓe hande ina nafaɓe janggo haɗataɓe janggo kamɓe lomtoto leydi ndi ɗum noon ɓe noddi erago ngoɗo sukaɓe ɓe foof yo noto hen ko ɓuuri yawde yaccade eɗen gandi hanki kewiɗoni ko Guy Marius Sagna ina wonde sehil mum Modou Diop ina wayno o fokkito o yeehi to prison o woni to nden o yettima teɗo garde prison en ɓe 10h30 ɓen mbimo ko darata o wi ko sokaɓe ɗon ɓe ma won fodde nogas e ko fawi yo goppe ko ɓuuri yawde yaccade ɓe uddiddame ɓe battorimo hen kanko e Modou Diop kamɓe fof guila hanki eɓene coka eɓene toon prison to ɗum woni ko kewiɗo ina hanki ɗum noon eɗen gandi mairie Ziguinchor ina wayno liggotoɓe ɗon ɓe kanko oɗo maire Ousmane Sonko o yaltinino haala ko ɓooyi o wi ina wayno kanko o wawa yobde ɓe ina wayno o wawa yobde ɓe ɗum noon yoɓe gara kamɓe foof ɓe mbi kamɓe fof janggo hay goto liggotako nde wonno ɓe jooɗima lebbi ɗiɗi ɓe jooɓaka ɗum noon janggo mairie ndi hay goto jogorani liggade so wona ɓe jooɓe monsieur maire o noon wi kañumne ko guila nden wi ko wawa yobde ɓe eɓen ɗon gollo noon ɓe gullitima syndicaliste o wino ɓe guila nden yo maire o yobɓe ko ɓuuri yawde e yaccade ina wayno maire o jabaki konngol syndicaliste en ɓe weltare TV musidɗo mon Ahmad Isaka Kébé gorko mo Mbotto jokkodirde e Zig FM e weltare TV Ghalii Abuu Bah hanki noon haali gonga nde mbiɗa nde tellimi nde beele mi ngabbi dow walla mi dog ha mi dogani kono noon mi ngabbi dow étage to nde wonno min goni ko 5e étage taw mi tellima ha garmi 2e étage o tawmi noon ko ɗen ɗo golle ñande hen ala ko jogori fewɗoni kikiɗo kalɗa ko ngabbinmi dow jaggomi jamburagalam yallah koye walde jaam a jogui tan Sidi Kébé allahumma amina kabaruji men ɗemgal pulaar so tawi en ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen leydi Maroc ina heddi ha joni kay jokku wallude to banggue partenariat stratégique yidde kay wallude leydi Mali ko fati e fannu heblo leydi Maroc o rokki leydi Mali ko fati bourse uji wonande kay 150 étudiant bourse uji dettiɗe hitande scolaire 2022 2023 hen temedere bourse dettiɗe ko wonande kay ko bourse ji universitaire hen bourse ji nogas ko bourse dettiɗe master hen bourse ji nogas ko bourse dettiɗe doctorat bourse ji sappo keddiɗi ɗi ko fati spécialisation en médecine e nder communiqué o noon hono ministre kalfinaɗo ko fati l'enseignement supérieur et des recherches scientifiques mo leydi Mali o ɓayyini noon hollide kay hen wonande kay ɗin temedere bourse dettiɗe universitaire ɗin noon ko ɗin bourse ji noon
ɓurata herdade ɗumen ko ɓen heɓnoɓe baccalauréat e lewru août 2021 tawi kadi ko yaroɓe duuɓi nogas e tati fayi dow tawi kadi ko heɓɓe mention assez bien woni heɓɓe toɓɓe moƴƴe no fewi so tawi noon ko boursiji master ɗi noon e boursiji ɗi doctorat ɗi heɓata ɗum noon heroto ɗum ko ɓen étudiant ji malinaɓe tawa kadi ko heɓɗo étudiant ji malinaɓe tawi ko heɓnoɓe diplôme aji mumen e nder leydi Maroc tawi kadi ko heɓnoɓe mention assez bien woni heɓɓe toɓɓe moƴƴe no fewi so tawi ko boursiji sappo ko fate spécialisation en médecine ɗin noon ko médecin ji taw ko médecin ji généraliste uji heɓnoɓe ko famnude kala ko mention bien tawi kadi ko yiɗɓe wadde spécialisé ko e fannu ko wayno l'urologie ko wayno neurologie ko wayno kadi chirurgie plastique e ko nandi hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen yen ha to kam Falaje doga moltu en woni réfugié en dogɓen e moltoyi to kam Falaje kolliri noon so tawi kay ndungu ari so tawi tan kay ɓe jii asman o ne irɗi ene ñirɓini seeɗa kamɓe kala ɓe ñirɓinto saabu kay ɓerɗe mabɓe daroto beeli mabɓe oya saabu teskadeɓe noon kala ƴi wonde tooɓi ɓe mbalat ko jamma cofele kalubam saabu koɗande mabɓe guila e tibaji ha e caleje ɓe jogui ɗe koko ene ciyano fewi koko fuɗɗi bonde kono noon ɓe kolliri tigui e kala toɓoji ko caɗele mawɗe so toɓotoɓi kadi toɓe goni ɗo wonnoon ɓe goni ko waɗɗani daral ɓe kolliri ko lumgol guila e dorde ha e lofuji ha e wameji kala e lumgol e buubi kala tampinaɓe no fewi ɗum noon ɓe mbaɗi tigui erango faade laamu ngu nde fabotoɓe Hawa Diallo koye hoɗɓe e nder on kamo Falaje taw ko doga moltoyo ko yummum sukaɓe tato tawi hen sukaɓe ɗiɗo ko funeɓe yaroɓe so footi ko hitande wotere kanko noon holliri tigui wonde ƴiwonde sakkitinde tobde toon nde kanko e sukaɓe makko tato kala e bebeji ɗi ɓe mbali ko jamma cofele kalmum saabu hay goto mabɓe rendinani yitere ɓe mbali ko ƴettude siwoji horsude ndiyam dendagal comci mabɓe kala leppi hay sakil mabɓe gotel maaro guel ɓe keddono mo moftino ɗum to ɓuuri joñade e nder suude he haɗani sakil guel wamama kono noon kadi hono koddiɗo makko goɗɗo kadi kañum e hoore mum koddiɗo makko goɗɗo kadi biteɗo Fatoumata Toumboura on e hoore mum holliri ko ɗen caɗele ɓe holliri noon on noon holliri so wona kay ɓe ONG goto rokkuno ko fate basuji ne kuuri tilisaji men walla caleji men ko ɓen tan mbawi kaya wiide lelima ha weeti walla kay toɓotoɓi ha silti tawa tigui mbamaka ɗum noon ɓe mbaɗi erango faade laamu ngu ɓe kolliri kadi so tawi ndungu ngu ari heeguene ɓeydo no fewi e nder on kan doga molto sabu yoga e guura mabɓe heewi ko yadude e wame walla toɓoji bonna ɗum ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni caggal kayde leydi Mali jooɗi duuɓi ɗiɗi yowno comme yoga e leyɗele wasde yaade ko fate hijjore tawa handino yimɓeɓe ko mborosa covid 19 hitande hikka nde noon fodɓe yaade hijjore nde ɓe kolliri tigui hollirama ɓe paari nawoɓe ɓe makka ɓe noon juɓɓinino ko fate ñalli hirjino e yidde fammindeɓe kadi andindeɓe no hijjore waɗete ɗina ñalɗi noon gonno tigui ko ñande 13 ha 15 lewru juin mayno ndu taw ɗum kaɓe mbaɗi ɗum ko nokku to ɓe mbiyata galle hijjore mo Bamako ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni hono docteur Mahamadou Koné jagorgal leydi ndi kalfinade ko fate diineji e aadaji o holli leydi Mali o holliri tigui wonde kayem yo yahoɓe hijjore ɓe yo gandu e hitande hikka nde laamu ngu ko ƴetti peeje mawɗo no fewi beele kay yahoɓe hijjore nde enen gona toon dans les bonnes conditions guila kay to fate guura mabɓe woni ñamde mabɓe ha ko fate logement woni kotki mabɓe toon kala ɓe kolliri noon kamɓe noon tawa kamɓe holliraɓe noon ɓe kolliri noon ɗum foof noon ko beele kay caɗele ɓe keɓatno yahoɓe toon ɓe duuɓi ɓennuɗi caɗele keɓatno beele ɗen caɗele natta ha laaɓa kamɓe nawoɓe hijjore nde noon ɓe kolliri tigui wonde keɓugal hijjore hikka nde ene hewiniɓe caɗele no fewi saabu kay ɓe kolliri ɓe wiide kay directeur général maison de Hadja o holliri ko ardi foof caɗele ɗe ɓe gondi ko ardi foof ko fate kota woni tigui nombre mo leydi Arabie Saoudite rokkiɓe wonande aroɓe hijjore hikka nde e ɗum ustano fewi laamu Arabie Saoudite usti nden kota ɓe usti ɗum kene qime ha 44% saabu kaye duuɓi ɓennuɗi eɓe dokketno ha 13,3 neɗɗo kala hitande hikka nde noon ɓe dokka tan ko temedde jeegom e capantati e ɗiɗo neɗɗo probléme ɗiɗaɓo o noon ko wiide kay wonde kay e oɗo saaha joni laamu leydi Arabie Saoudite halfinaɓe ko fate hijjore ɓe kolliri tigui kala jaarowo duuɓi capanɗe jeegom fayi dow wawata yaade hijjore taw ko hulde ko fate daɓudiral
oɗo mboroso covid sappo jeenayyi ƴeena caɗele noon holliri ɓe jogui yimɓe hewɓe kilowinditinoɓe ɗiɗo duuɓi kala taw ko welsunoɓe haalisaji mumen ewɗo saaha joni keeɓi duuɓi 60 fayi dow mbawata yaade hijjore hikka nde probléme tataɓo o noon woni caɗele mabɓe tataɓo ko ɓeydugol affaire hijjore hikka nden saabu ɗin affaire ji ɓeydima no fewi kene qime ha 33,5% tawa kadi wona laamu leydi Mali ɓeydi ɗeɗon affaire ko laamu leydi Arabie Saoudite ɓeydi ɗum o holliri noon saabu kayyen kanko Abdoullah Fattah directeur général galle hijjore mo 2000 hijjore holliri tigui wonde hijjore ɓennude nde 2022 hijjore hikka nde 2022 wonande kaya billet ɓen yahoɓe hijjore taw kadi kono banggue laamu woni filière laamu kala billet ko 3 982 165 francs so tawi noon ko filière privé billet neɗɗo kala ko 4 675 000 francs CFA ko ɗum woni billet muɗum ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni aleta hande o teskama laafa mbulaka gota woni casque bulo e mbadi MINUSMA wasi fittande mum e nder leydi Mali o wasi fittande makko noon koye falde kidal ko werla mabɓe gonnoɗo e patrouille kañum yaɓi pittola bombo fetti hen hollirama kadi yimɓe tata woɗɓe mbarmi hen kabaruji men ɗemgal pulaar sen wima to leydi Mali ko to leydi Guinée Bissau paɗen guila ñande 1er février 2022 1er février 2022 Oumar Sissoko Embaló horejo leydi ndi Guinée Bissau o woftanoma coup d'état ɗum noon ko caggal kayde leyɗele kewɗe mbanno coup d'état e nder dongre Afrique dadiɓe leydi Guinée Bissau jiiɗino derguidde laamu makko ɓe nanganimo kono sappo e go neɗɗo wasino hen fittani mum ɓoyani mum CEDEAO jooɗi somme mum taw ko somme jooɗinoɗo ñande 25 lewru mars to akara lamorgo leydi Ghana e nder nguna batu noon kamɓe e nder nguna batu noon CEDEAO suɓinoma 651 dadiɗo mbawa tigui neldede e nder leydi he mbawa joggade tigui ko fati e nden ka e kisan makko kanko e yoga e ministre uji wonta yoga kadi e ɓen tawa kadi ko nokkuji laamu ngu ɓen 600 ɓen 600 ɓen 651 dadiɗo noon taskama tigui ko dadiɓe ummoriɓe to leydi Nigéria wondude leydi Côte d'Ivoire e dadiɓe leydi Sénégal wondude leydi Guinée ɓen dadiɓe noon mbiɗen ko kamɓe jogoton nden ka e kisal wonande hoorejo leydi ndi e yoga e ministére ji mum kamɓe kadi jogoto yoga e yide kay tigui e nokkuji taw ko nokkuji laamu kamɓe noon on ɗina ɓen koninkoɓe noon 651 neldaɓe toon tawateɓe oɗo saaha nder leydi he hollirama tigui ko ñalawma altine janggo nogas lewru korse hitande ujunnaje 2022 ko nden tigui ɓe puɗɗoto golle mabɓe d'une manière officielle ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen wima to Guinée Bissau koto leydi Égypte paɗen Caire kañum woni lamorgo leydi Égypte teskama toon noon immeuble woni huɓere towde no fewi yani toon nde yani e honnoɓe hen aljuma ɓennuɗo o e nder leggal bitegal ila weeli ko famdi kala noon yimɓe jeegomo taw ko famille goto mbasi hen pittali mumen hollirama noon e oɗo saaha joni oɗon dendagal galleji konnoɗi e nder ɗon falde kala mbiyama yo eggu ko fati ha diwa oɗo saaha joni tawa kadi koko fati sécurité mumen koto leydi Burkina Faso paɗen CEDEAO walliti leydi Burkina Faso ballal e mbadi ñamade ujunnaje 6 e temedde 5 e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi piccala 5 tonnes woni 6 tonnes 579,5 tonnes ɗum woni ballal ngal CEDEAO taw ko ballal guura faade leydi Burkina Faso ngal ballal noon fayi koye ɓen doga moltu en taw ko Burkina Faso naaɓe dogɓe guure mumen e région ngaji mumen ene moltoyi e nder nokkuji goɗɗi e nder guure goɗɗe hono on biyeteɗo Jean Claude Kassi ko goto e mawɓe catal CEDEAO holliri tigui wonde kay ɓe namdinoma CEDEAO nde yaltinta ujunere tonnes to banggue guura kono noon ɓe keeɓi tan ko ɗiɗo ujunnaje 6 pawɗe tonnes ha joni ko leydi Burkina Faso keddoɗen Mahamadou Issoufou kañum wonno hoorejo leydi Niger e oɗo saaha joni ko kanko CEDEAO suuɓi guila nayi lewru juin ndu gonɗen ndu yo won kayim ko fati e médiateur mumen hakkude CEDEAO e leydi Burkina Faso o suɓano noon ko guila ñande nayyi lewru juin 2022 e jonde CEDEAO jooɗino taw ko sommet mabɓe bateau 6 sommet extraordinaire des chefs de l'état et chef de gouvernement jooɗino to Accra lamorgo leydi Ghana o yettima seeɗa hanki to Ouagadougou lamorgo leydi ndi lamorgo Burkina Faso o tawini ari jaɓɓademo noon to bowallade diwoje toon o tawini ari toon jaɓɓademo biteɗo Olivier Rouamba on woni ministre des affaires étrangères woni
woni jagorgal kalfinaɗo gueɗe caggal leydi mo leydi Burkina Faso on noon kanko Amadou Youssouf noon nde o yetti ko ɗon e ɗon fadani ha ɓuuɓa ni ko ɗon o fuɗɗi golle makko o fuɗɗima yindirde noon o yiiɗi yindirde noon koye hoorejo leydi ndi hono colonel Paul Henri Sodogo o hoorejo leydi hoorejo transition laamu leydi Burkina Faso ma o joddo kadi e yimɓe hewɓe no fewi ko fati ko wayno ministre de la défense ma o joddo kadi ɓen wiyeteɓe partenaire uji technique et financier taw e membre uji corps diplomatique tawateɗi nder leydi Burkina Faso Mahamadou Issoufou noon o arani goto o arde sete timmuɗo no fewi e gardugol Jean Claude Gassin on woni président de commission des CEDEAO maɓe jewtide noon ko juuti ko fati e dawal ngal laamu transition leydi ndi rokki oɗo saaha joni hollirde kay wonde ko duuɓi tati ɓe mbaɗete laamu ko adi koɓe dokkita laamu ngu civil en CEDEAO noon holliri tigui ko ngal ɗon dawal e ngal fakiti lamɗam no fewi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar kabaruji men joolam jaɓeri koto dowlaji denduɗi Amérique paaɗen Joe Biden kañum woni hoorejo leydi ndi omo yaara duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e duuɓi jeenayyi aseta hanki o noon aseta hanki o e saaha kay o jolno e dow wele makko pédale omo waɗa sport e promenade e nder état biteɗo état mo mello état mo delwara e nder wuuro wiyetego Rebo Bohom Beach tawetego dande maayo e saaha kay o ari ha o sawdi ɓena yimɓe yarannoɓe koye wondude e jayniyankoɓe ene darine paɗimo gam yidde namdade mo wole namde ko ɗon tigui o dartini wele o nden noon o suuti hen koyngal gotal yidde jippade ko ɗon o murɓe leydi noon ko ɗon e ɗon ɓen joguiɓe ndenka e kisal makko woni sécurité makko mbawi ummindemo e leydi ƴettimo ha o dartin hollirama noon o gañaki haydara o heɓani gartal o heɓani gañande ko ɗon o darti noon fodde mintaji 5 omo yewtida e ɓen tawa kadi ko jaydiyankoɓe e ɓen yarannoɓe koyɗe fadɓe mo koto leydi France paaɗena ko aleda hande o leydi France yeehi subgoji mum taw ko sarɗiyeji e dawal ɗiɗaɓal woni deuxiéme tour ko hande noon jamma hande o andete dendagal 597 sarɗiyanke woni député jogorɓe kay joɗanade leydi France e nder suudu sarɗiyeji ɗo e duuɓi 5 paaɗi sanga 12 heures noon hollirama tigitode participation yaltuɓe kay ko fati weddoyade carte mumen koɓe 18,99% koto leydi Palestine paaɗen aleda hande o subaka Palestine najo goto fittande mum ittama ko pellaɗo noon taw ko militaire uji leydi Israël pellimo omo wiyeteno Nabila Kahen noon o jeeya koto wuuro wiyetego Naplouse ene tawe e nder Cisjordanie koto leydi Ukraine udirten kabaruji men aseda hanki o dadiɓe leydi Ukraine mbaɗi bombardement mumen wuuro wiyetego Donetsk ɓe mbari noon yimɓe joyo jambureɓe woni civil en wondude kadi ɓe mbarmini sappo ɗiɗo jamburu gonɗo e wiide kay ɓen tawa ko autorité ji local pro russe tawateɓe nder nguɗon wuuro ha joni ko leydi russe leydi Ukraine keddoɗen alata hande o watti balɗe temedere sappo e jeegom ko leydi russe yani e leydi Ukraine catala bitengo lotta noon ɓe kolliri tigui wonde oɗo saaha joni yiyande mabɓe listihar mabɓe hollirani foof wonde kayim e oɗo saaha joni guerre o ene darto walla ne gasa hakkude leydi russe e leydi Ukraine ñalawma oɗon biteɗo Volodymyr Zelensky kañum woni hoorejo leydi Ukraine o waɗino jillu makko e nder leydi he taw kadi koto nokku to guerre o ɓuuri wulde e jawwo caggal nde o arti noon o holliri tigui wonde mo jogui haqiqa e hoolare kay wonde dendagal guure ɗe leydi russe dadiɓe leydi russe puɗɗi heptude e leydi makko kala omo jogui hoolare kay maɓe keptuɗi en guure ma dadiɓe makko keptuɗi en guure ha garta e juuɗe makko télévision leydi russe noon ɓayyini vidéo hollirde hen wonde vétéran ji ɗiɗi woni nayeɓe ɗiɗo taw ko wonnoɓe militaire uji ha jeehi retraite Amérique naaɓe yaaɓe retraite ɓen ɗiɗon noon ene tawe nder leydi Ukraine arde kay wallude leydi Ukraine to banggue guerre ɓen ɗiɗo noon ko militaire uji Amérique naaɓe hen goto ne wiye Alexandre Duque keddiɗo ne wiye ene wiye Andi Huyoya musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tongat noon kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue YouTube ko Saydou Abou Bah ñalawma to leydi to Ziguinchor ko musidɗo men sehil men Amadou Isaga Keɓe ñalawma janggo o noon so hawre welede Allah ma en ketto musidɗo men sehil men Sara Blay Sar kerki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on